bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon hande ko dimanche nogas nayi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ene habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Titre ji men ɓuuri mawɗi guiɗoɗen ko toon to États-Unis ma en duttoto hono kanko Donald Trump ko agenda makko kadi holko jokkuɗo addude e kadi hol pewnitagol ngol woni oɗo saha joni gasnude toɗɗade yimɓe jogorɓe wonde laamu makko. Habaruji men international ma en guiɗoɗo toon to Mauritanie ɗum noon ko hadde visite makko kanko Mahamadou Cheikhou Ghazouani toon to Kayit hohoɓe hewɓe ndendin toon pour ƴewtade caɗele ilam bannoɗe e lebbi ɓennuɗi toon to gorgol e région ngaji takkiɗi Dande Maayo. Habaruji men international mana en toon to Espagne sappoji mbaɗi toon pour woytade luwoye gonɗo toon wattide e kadi ma en jaa toon to Palestine hono Hezbollah en wayno Israël ɓen gostodira o bomboji ko ɗum woni titre uji en ɓuuri mawnude oɗo journal ma gara e détail muɗum joni joni siftinde toon hande ko alet nogas nayi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayi ma gartu joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon no mbinoɗen e garduji men ni habaruji men guidoɗen ko États-Unis ɗum noon ma en toon to Washington ko siftinde on tan woteji bannoɗi ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayi hokkino hono kanko Donald Trump gagnade holmo waddanmo foɗodiranno hono Kamala Harris. ɗum noon ne wayno ko ene woteji ɗo jarata hande ɗo ene wayno ko résultat ji ko fate kamɓe kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris waylaki. Kanko Donald Trump heɓi 312 électeur kanko Kamala Harris heɓi 226 électeur ko fate congrès ha hande ne wayno ko ɗon kadi woteji ɗi ha hande mbaylaki hono kamɓe républicain ji ɓe mbawi heftude joni 53 jonde toon to Sénat. ɗum noon ko kamɓe jogui majorité à partir du 20 janvier kamɓe démocrate en ene wayno ɓe keddirima 49 jonde siftinde on toon to Sénat ko ma jogoɗa 50 e huɓɓuru ɗum nde mbiyeɗa wonde ko an jogui majorité so tawi joguima 50 noon so tawi an joguiɗo 50 o goto moɗon kañum woni joguiɗo présidence ene wayno ko vice président mo États-Unis kañum wonata moɗo congrès. ɗum noon so ɗekki gaari ko kanko wonata kanko vice président walla vice président o ko kanko yantata e woteji pour o walla ɓe mbawa gagnade. ɗum waɗi duuɓi ɓennuɗi ɗi hono kamɓe démocrate en jogui hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi comme ko kamɓe joguino kewindi toon to Sénat enen ko kanko Kamala Harris wonan noon toujours moɓe kutortono pour wallude ɓe woteji wadde confirmation ngaji woteji ɗiɓe jiiɗi. Donc to banggue suudu représentant ji ɓe jarata oɗo saha joni ko 219 woni kamɓe républicain ji koɓe jogui contre 213 woni kamɓe démocrate en koɓe jogui. Donc ene wayno ko kamɓe républicain ji kadi ɓuuri konde keewal ha hande noon ene woodi woteji tati keddiɗi toon to Californie hawnaki ɗiɗi woteji keddoto ko toon to kamɓe démocrate en kono noon kam ene wayno ko siftinde on tan to suudu représentant ji kewendi toon ma jogoɗa 216 woni nde jogoɗa ko wiyete ɓuureki siftinde on tan ko wonde ko kamɓe toon to suudu représentant ji ko 435 neɗɗo woni toon. Donc sa joguima feccere e goho ɗum woni 216 ɗum woni jogoɗa ko wiyete en majorité. Donc hande ko ɗon ɓe jarata ko siftinde on tan kadi ene wayno ko ɗo inauguration holkode ko ñalawmaji puɗɗi teskirede. Donc to banggue ñawor d' abord ma en duttoto toon to New York ene wayno ko ñande 2 décembre hono kanko juge marchand o wawata fottude e avocat ji Donald Trump e avocat ji kadi kamɓe procureur mo New York pour ƴewtade hono kamɓe avocat ji Donald Trump koɓe mbiyata wonde ko kala ko Donald Trump ñawno toon to New York ene wayno yo momtini caggal muɗum kanko juge marchand o arta e mabɓe ñande 5 walla ñande 7 lewru décembre pour o rokka yamirore makko walla ko faami hen ñawore makko. Do banggue woteji ko banggue fédéral ñande 11 lewru décembre ene hono kamɓe état ji États-Unis ko ñande hen kamɓe ɓe goɗa cuɓoto hol wiyeteɓe électeur uji. Donc gouverneur ji état ji États-Unis foof ene wayno ko nden ɓe cuɓoto hen hol wonoɓe électeur uji. ɗum loi kadi ene wayno nandiranoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi taw ko kamɓe républicain ji démocrate en nandiri wonde ko ɗiɗon électeur uji poti suɓade ko balɗe jeegom ko adi nde kamɓe électeur uji ɓe poti fottude nde. Donc ñande 17 lewru
décembre kamɓe électeur uji ɓe pottat pour ɓe mbawa kadi kañumɓe koye mabɓe jaɓodirde holmo ɓe cuuɓi pour yo won président. Donc siftinde on tan en wayno ko hay sinno ko kanko Donald Trump o suɓama électeur uji ne mbawi arde kadi caggal nde ndendi mbayla holmo cuuɓi e kadi siftinde on kadi ko woteji baɗaɗi ñande 5 lewru novembre di yimɓe cuɓoto ko gagnade hol électeur uji. Donc so tawi neɗɗo wawi dañde populaire vote taw dañani électeur uji oɗon état. Donc ñande 17 ɗum woni ɗiɗon électeur uji ɓe potta taw déjà ɓe cuɓama ñande 11. Donc ene wayno ko ñande 25 lewru décembre e ndeɗo hitande hono kanko gardiɗo sénat e kanko kadi gardiɗo archive national kamɓe poti hebde certificat ji mo ganduɗa kamɓe électeur uji ɓe ciññini ɗum pour kala état wiide wonde holmoɓe cuuɓi yo won président. ɗum noon kadi e nder constitution mo États-Unis e wi wonde ko ɗiɗon certificat ji wonde ko ɓe cuuɓima neɗɗo foti arde toujours ko alarba nayaɓo e mois de décembre. ɗum noon e ndeɗo hitande hawrata ko 25 ñande 3 janvier hitande 2025 hono kamɓe congrès kesso ɗum noon ko sénateur uji député ji e congressman uji suɓaɓe walla wotanaɓe hitande 2024 ɗum noon ko ñande 5 lewru novembre kañumen koye men garata gonda. Donc ñande 6 lewru janvier ko nden woni kamɓe congrès ɓe gartata toon kadi ɗum noon ko laamu gonnogu ɗon ngu ene wayno ko kanko Kamala Harris kanko woni gardiɗo ha hande congrès nden ɓe gartata toon to congrès kadi ɓe jaɓa kontude hol woteji baɗaɗi ɗi. ɗum noon siftinde on tan ko nder hitande 2020 hono kanko Mike Pence ko kanko wonno toon vice président ko kanko kadi no wayno Donald Trump continue yenna hande wi wonde ko o salima wasde kontude ɗiɗon woteji. Donc e ndeɗo hitande ko kanko Kamala Harris woni vice présidente ko kanko woni gardotoɗo congrès en ɗum noon oɗon cérémonie baɗo ñande 6 janvier ko kanko ardoto ɗum. Donc ñande 20 lewru janvier hitande 2025 ko ñande hen woni kanko président kesso cuɓaɗo ɗum noon ko Donald Trump so tawi ko kanko confirma kanko wonata 47 président mo États-Unis ko kanko ñande hen woni cérémonie makko ko ñande hen kadi wotata pour wonde ko so tawi o laamima ko ɗoftotoɗo constitution ko yamirim ko ɗoftoroɗo kadi wadde liggey makko en tant que président. ɗum noon ko siftinde on tan e ñalawmaji datuji ɓurɗi wonde important hadde inauguration arde. ko jiiɗa ɗum kanko Donald Trump en woni continue hande suɓade yimɓe wonoɓe gouvernement makko conseil ji makko kadi ko teskira e oɗon ñalawma hande hono kamɓe yimɓe ardiɓe koɓe mbiyata département gouvernement efficiency ɗum. Donc siftinde tan kanko Elon Musk e kanko kadi wiiteɗo Vivek Ramaswamy ko kamɓe gardi oɗo département noon wona département no ministre uji ni kono noon e tungnade kadi no haraleɓe CNN no pamir ɗum ɗo ko yimɓe wajotoɓe ko conseil ji tan wonoɓe toon to maison blanche e noɓe pamiri ɓe mbi wonde ko so tawi ɓe gaari eɓe jiiɗi wonde ko kala yimɓe liggotoɓe liggontunoɓe gouvernement fédéral natta wonde liggotoɓe taw à distance. ɗum noon ene hiisa oɗo saha joni ken wona million e toɓɓere tati neɗɗo taw ko yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral kene wona 10% yimɓe liggotoɓe gouvernement fédéral États-Unis foof doolen liggoto ko toon to galleji. ɗum ɗon kadi ko hunde yamirande ko addi ko ɓooyi e kadi ko kanko Donald Trump e nder ɓeɗo ɗiɗo o ƴefti kañumen mbi wonde ko ɗum ɗo jiiɗi sa waylude e ko yidde mabɓe waylude ɗum ɗon kadi ɓe ɗammini ko kamɓe koye mabɓe so tawi ɓeɗo yimɓe liggotoɓe galleji men walla liggotoɓe à distance so mbiyama yo gartu bureau ji koko démissionte. ɗum noon so tawi goppi liggeyaji mumen hawnaki kalis mo jaɓeteno hawnaki ɗum ɗon ma waw wallude laamu kanko Donald Trump hisnude won kalisaji won. ɗum ɗon noon hiisaji won haralaɓe ko fate économie walla ko fati politique mbi wonde ko ɗum ɗon addanta ɓeɗon oppude liggeyaji men e kadi ɗum ɗo ko hunde nde hawnaki nde jogorani wawde wonde saabu département fof ne jogui peeje mum ɗe waɗi pour hol yimɓe wawɓe liggade bureau ji won yimɓe kadi ɓe mbawa liggade bureau ji il faut ko gona à distance. ko jiiɗa ɗum hono kamɓe kadi sénateur uji républicain et démocrate eɓen jeddodira oɗo saha joni ko fate kanko cuɓaɗo yo ardu direction intelligence nationale hono kanko Tulsi Gabbard est ce que kanko hoore makko ko neɗɗo kolniɗo e tugnade kanko biyeteɗo sénatrice biyeteɗo Duckworth ɗum noon ko sénatrice jeeyaɗo toon to Illinois kañum hoore mum ko militaire wonno ko koye ɗum ko taƴi hen o wi wonde ko sibabude hono kanko Tulsi Gabbard e kadi e wiide makko kanko oɗo debbo o wi wonde ko Tulsi Gabbard ala foof humpiti ngo jogui ko fate intelligence e kadi nde wonno Irak nde militaire wonno toon koye
wonno ton koye safroɓe yimɓe e caggal muɗum en o sikkani so tawi wonto meeɗi dañji humpito ko fate en intelligence ene wayno caggal muɗum kadi sénateur goɗɗo jeeyaɗo toon to Oklahoma biye Mark Wayne Millen on kadi ene wayno ko wi wonde ko kanko sénateur républicain o fotani arde mo haala mo bonna inde Tulsi Gabbard par ce que Tulsi Gabbard d' abord meeɗi wonde candidat présidentiel donc meɗnoɗo wonde candidat présidentiel ene wayno ko casier judiciaire muɗum ƴeftama caggal muɗum kanko Tulsi Gabbard nden nde wonno toon to suudu représentant ji o wawino kanko hoore makko yillade toon to Syrie donc jillugol makko toon to Syrie wona hunde suuɗinde e kadi ɗum ɗon ko ala ko nde donc wiide kanko Duckworth arde hande mo yenna hono kanko Tulsi Gabbard omo wiya wonde ko neɗɗo mo hoolnaki ko neɗɗo kadi hawnaki kañum hoore mum so tawi waɗama wiyama casier judiciaire mum ƴeewe wasata ko tawa hen o wi ɗum ɗo ko hunde wonde ingrat eyyi kanko républicain o wi wonde ko ɓeɗo démocrate en garat tan ko sibabu ne jogui mettere ha hande hono kanko Tulsi Gabbard o wonno ko démocrate o yalte parti démocrate ko ɗum woni bojji mabɓe bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji meɗen international guiɗoɗen ko toon to Mauritanie e tungnade kadi e journal biyeteɗo quotidien de Nouakchott le quotidien de Nouakchott ene wayno ko médecin ji walla docteur eɓe joguiɓe spécialité wonnoɓe toon to Nouadhibou ɓe goni koye seppoji ko cugguiñande aljuma nde ɗum noon kadi ko caggal nde laamu ngu affecté yimɓe docteur eɓe wonnoɓe toon to centre médical gonnoɗo toon to Nouadhibou ɗumen e banggueji goɗɗi bureau exécutif syndicat gonɗo toon docteur eɓe konngol makko kanko gardiɗo oɗon syndicat ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko violation contre kamɓe protection mabɓe kamɓe liggotoɓe toon ɓe ɓe mbi surtout henna kadi ɓeɗo affectaɓe ko yidde kamɓe gouvernement ji peeje ɓe jogui pour beele ɓe kaɗa kamɓe docteur ɓe liggotoɓe toon ɓe ene koɓe goytoto tout le temps e seppoji ɗe ɓe mbaɗa surtout waytade won équipement ji ɗi ngala toon won gueɗe liggortoɗe ɓe ngala ɗum ɗon toon surtout toon to hôpital uji gonɗi toon to Nouadhibou e malgré kadi ɗeɗon caɗele fof ɗeɓe jogui caɗele patuɗe holno ɓe liggorto e hokkoɓe liggorto ɗum ɗo fof kadi e wayno ko yiide kadi laamu kañum hoore mum wallani pour haala koɓe daña koɓe liggori laamu kadi ne continue joni ene itta yimɓe mabɓe liggotoɓe toon taw ko spécial joguiɓe won spécialité won ene nawa ɗumen nokkuji goɗɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe oɗo syndicat e konngol makko kanko docteur Mohamed Wulla Oumiya o wi wonde ko so tawi laamu ngu artani décision mo waɗi o ene wayno ko kamɓe heddiɓe toon ɓe maɓe continue wadde seppoji mabɓe ɗum noon kadi ne wayno ko seppoji ɗi kadi ko pour hollude wonde laamu ngu henna kamɓe koye mabɓe ɓe supporti yimɓe liggotonoɓe mabɓe ittaɓe toon nawaɓe banggueji goɗɗi ɗi taw kadi ala ko nawi ɗumen toon illa ko hadde ɓe kamɓe syndicat mabɓe wadde revendication ngaji walla wadde seppoji ɗe ɓe mbaɗanno ɗum noon e wiide mabɓe ɗum ɗo fof ko peeje tan pour deƴƴindeɓe kamɓe syndicat mabɓe pour wasde haltude caɗele ɓe gondi toon pour wadde liggueyaji mabɓe hande toon to Mauritanie e ɗum noon ko adi ñalawma hono kanko mawɗo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikhoul Ghazouani mo yillo toon to région Gorgol ɗum noon toon to Kahéɗi ene wayno ko yimɓe hewɓe ndendino toon pour ƴewtade caɗele bannoɗe toon to nokkuji gonɗi Sare Dande Maayo yimɓe politicien ji e yimɓe kadi jeeyaɓe média kañum koye mbawi rendude toon pour ƴewde caggal ɗeɗon caɗele surtout caɗele ilam caɗele toɓoji holko gouvernement mo leydi Mauritanie waɗi hen e hol kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa organisation ngaji goɗɗi mbaɗi hen ɗum noon en hono kanko Sow Moussa Demba gandiraɗo Combe kañum kadi ko député kadi ko kañum meeɗi wonde kadi maire mo Kahéɗi o haali o wi wonde ko laamu ngu waɗi gueɗe ɗe wawno wadde ay kono noon ko situation ngaji kuɗɓiniɗi tan oɗo saha e wiide makko donc e wiide makko kadi wonande ɗum ɗo kadi ko hunde bettude yimɓeɓe foof kadi ko hunde hulɓinide hono gouvernement central wawi neldude guila e ministre uji ha yimɓe ardiɓe ko wiyete département ji e région ngaji ɗi foof pour wawde surtout henna wallude ko mbiyata action rapide ɗum noon ko guila e gouverneur uji ha e préfet ji ha e forces armées ji ha e ɗum ɗoji yimɓe toppiti ko fati sécurité pour wallude yimɓe bomaɓe hono kanko gardi ko commissariat à la sécurité alimentaire e agence goɗɗo kadi biyete Tazour ɓen kañum en jokki ken wona million ngaji sappo e ɗum noon kadi wawi ɓe mbawi kadi addude balle taw ko matériel e balle kadi halisaji goɗɗi e famille e galleji ɗi ganduɗa henne kañumen jayama hen kanko député Moussa Demba Sow kadi o wawi kadi yettude laamu ngu kadi golle muɗum e yimɓe hohoɓe région ngaji ɗi kadi golle mbaɗi ɗe
hono kanko kadi tombe Camara kanko hoore makko député jeyaɗo toon to Goulianje ɗum noon o wi wonde ko kanko hoore makko o haali o wi wonde ko dental yimɓe toɗɗaɓe e région Guidy Maka kala kadi pelle gonɗe toon kañumen koyemen mbawino wadde délégation mawɗo arde toon to Guidy Maka o haali kadi o wi situation o kadi ko situation kulɓini tuyenne ilam ɗam ni heewi ndiyam ɗam no bonni ko heewi e kadi wawino wadde hadde ni won hen sahaji henna déplacement ji so tawi ko nokkuji ɗi ganduɗa bonɗi e nder région Guidy Maka surtout nokkuji o limti hen ko wayno gonɗi toon to Woppu Gouray Diaguili e Haabou kanko oɗo député noon tombe o haali kadi o wi wonde ko laamu ngu kañum hoore mum wawi wadde hen junggo muɗum surtout kadi yamiri kadi yimɓe hohoɓe wonɓe toon taw ko hoɓe local e armée o e kadi service aji bawɗi wonde foof beele ne mbawa wallude yimɓe bomaɓeɓe on kanko journaliste noon Bakary Gueye o kanko hoore makko nde o jokkodiri kadi yimɓe wonɓe toon surtout ɗiɗi région ngaji gonɗi e sara maayo Sénégal donc joguiɗi tufɗi mumen e maayo Sénégal o wi wonde ko woni hen yimɓe enen beltini ko laamu waɗi ko kono noon ko woni ko ɓuuri hewde yimɓe goytoto mbi ko wonde ko laamu ngu ene wayno welsindima ɗumen oppi ɗumen ɗum noon ko ɗum woni koɓe kalata tugnade makko kanko Bakary Gueye malgré balle baɗaɗe toon taw kadi rewi koye commissariat à la sécurité alimentaire e kadi agence biyeteɗo Azour ene wayno ko woni yimɓe ɓe ganduɗa ɓe keɓani ɗeɗon balle kadi nen goytoɓe mbiya wonde koye kañumen koyemen belsidama habruji men international toon to Sénégal d' abord guiɗoɗen ko toon to Yoff toon to Yoff hono yimɓe nayo nanggama toon yimɓeɓe nangga ko caggal nde kamɓe koyemen ɓe nanggi cukalel ne yaara e duuɓi 13 e taw ko cukalel dewel eɓe ƴeeɓi ɗum cukalel dewel ngel wayno ko noɓe mbiri ni inde maggel ko SS ɓe kalani maggel ha laaɓi kañum hoore mum ene wayno ko funtima ko neɗɗo gandudirɗe makko pour yo ar galleji sehilaɓe muɗum e caggal muɗum ene wayno nden guel naati toon nde ɓe nanguimo kanko suka debbo ɓe kaɓɓimo kamɓe sukaɓe nayo ɓe foof eɓe jana e makko donc ɗen wayno nde ɓe jannata e makko nde kadi ɓe mbawi filmude ɗum ɓe hutoraji téléphone aji mabɓe ɓe certe makko kanko cukalel ngel ɓe mbi wonde ko so tawi o haltoyi maɓe nanggu koɓe filmi ko fof ɓe mbaɗa ɗum e réseaux sociaux ji kono e wayno caggal mum cukalel ngel nde ummiɗon nde haalande yumum après ko ɗum woni caggal muɗum yummiraɗo porti plainte toon to tribunal caggal nde yummiraɗo porti plainte nde ene tunnade hande article o ko nden kamɓe docteur eɓe ɓe mbawi ƴewde cukalel ngel ɗum noon ƴewtade holko woni e muɗum ɓe tawi donc ko woni less makko ko ene wayno ko seedantagal wonde ko sukaɓe ɓeɗo worɓe nayo fof jane makko donc ene wayno ko ɗum woni walliɓe kanko yummiraɗo e kanko cukalel ngel ɓeɗo nangga wonde mabɓe haalaɓe inde mumen taw haysoko gasani won hen mécanicien taw wiyete ko yettode makko ko sek e goɗɗo kadi ko gawo yettode mum ko sar ɓeɗon ene wayno ko kañumen punti cukalel ngel ha nani ɗumen toon e caggal muɗum ɓe mbawi kadi wallodirde e sehilaɓe goɗɗo jettoɗo Ndoye e goɗɗo jettoteɗo Ba on kadi ko mécanicien ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɓeɗo sukaɓe worɓe nayo ɓe mbi wonde cukalel ngel ko bandi ko jeeyowo ɓandu muɗum kono noon ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saaha joni ɓe nawama parquet toon to Dakar habruji men toon to Palestine hono kamɓe Hezbollah e Israël naɓe ɓen continue haare mabɓe oɗo saaha joni tugnadi kadi e habruji jaltuɗi toon to agence to AP ene wayno kamɓe Hezbollah ɓe mbawi werlade hannde ken wona 150 roquette to Israël wonno roquette aji gaari ha e natirde wuuro Tel Aviv tugnade no ɓe kaliri ɗum ɗo fof noon ko kamɓe Hezbollah wasideɓe weltade wonde Israël nene continue ene bombarda toon to Beyrouth eyyi ɗum noon ko ɗum woni ɓe gummi hannde ɓe birli kene wona 150 roquette donc kamɓe Hezbollah e wiide mabɓe ko ɗum ɗo fof ko sibabunde mettere mabɓe ne jogui wonde ko Israël ne continue hannde ne ene bombarda nokkuji ɗi ganduɗa hen taw ko nokkuji civil en toon to Liban e siftinɗon tan ko kamɓe Hezbollah ɓe continue ko guila tuggi ñande 7 lewru octobre hitande 2023 ko guila nden caggal nde Israël felliti kañum hoore mum bombarda Gaza ko guila nde ɓe puɗɗi kamɓen koye mabɓe werlade missilaji mabɓe bombuji mabɓe kamɓe nan to Israël e siftinɗon tan Hezbollah kañum enne wayni ko mawɗo muɗum biyeteɗo Hassan Nasrallah kañum hoore mum waranoma sibabunde bombardement Israël naɓe
kamɓe hoore maɓɓe kadi ko yimɓe jeeyaɓe parti chiite mo Iran support ko wawi wonde fof ene wayno Israël naɓe nen continue kañumen bombardement ji men toon to Beyrouth e toon to Gaza kadi e wiide maɓɓe ɓe goni oɗo saha joni koye militaire uji maɓɓe ne goni e leydi pour ne kaɓa Hezbollah en heftude won guure won tugnade kadi habaruji gumri toon to Jérusalem. Habaruji men toon to Europe hakkude Ukraine e Russie hara nde nen continue hande tugnade habaruji jaltude tan taw ko radio France international ko haali hono kamɓe Ukraine naɓe ne wayno ɓe perti oɗo saha joni ken wona 40% nokkuji ɓe keptuno toon to Russie ɗi ɗum noon ko nokkuji ɓe janno toon nde ɓe jani toon to Russie guila mois d'août ɓe mbawi kamɓe Russie naɓe ene wayno ɓe ɓeydima e yimɓe personnel maɓɓe kene wona 60 ujunere neɗɗo pour wawde continue heftude kamɓe leydi maɓɓe kamɓe Russie naɓe nane wayno ha hande kamɓe Ukraine naɓe ɓen continue jogade toon kene wona 100 kilométre carré ɗum koye nder leydi Russie tugnade kadi habaruji ɗi radio France haali mbi wonde ko yiddeɓe continue jogade oɗon terrain ko wawde walludeɓe kamɓene so tawi négociation ngaji gartiɓe yiide wonde ko alay saago oɗo terrain soɓe goppa ɗum tan kamɓe rusinaɓe leydi de ɓe jogui toon to Ukraine fof ɓe jalta hen ko wawi wonde fof ene wayno har nden continue siftinde on tan ko tugnade ko rusinaɓe kaali missilaji américain ji walla missilaji kamɓe Grande Bretagne ɓe Ukraine hutortoɗi ɓe berli ɗum ko à partir de nokkuji ɗiɓe kefti e Russie ɗi tawde ɓen toon jogui armement maɓɓe ko ɗum woni ko yiya balɗe ɓen ɗen hono kamɓe rusinaɓe ko puɗɗima hutorade missilaji personique jahoji to woɗɗi e surtout henna taw ko ɗiɗon missilaji kadi wiide Ukraine naɓe ko missilaji bomboji Corée du Nord cakki tortoɗen habaruji men ko toon to Espagne e tugnade ko radio France international holli hono seppoji mawɗi mbaɗi toon to Barcelone e tugnade ko kamɓe yimɓe seppoɓe ɓe koɓe kaali ɓe mbi kene wona 175 ujunere ceppowo woni toon e nder Barcelone hande oɗo ñalo samedi hanki 23 lewru novembre kono noon tugnade kadi e yimɓe police municipal mo Barcelone ko haali ɓe mbi wonde seppoɓe ko 22 ujunere neɗɗo son ɗum noon ɓeɗon seppoɓe ɓe goytoto ko wonde ko ɗo saha joni prix ji luwayeji koko ɓeydi tidde toon to nokkuji e Espagne surtout toon to Barcelone e tugnade haalluji tugnade ɓe kaali ɓe mbi wonde e ɗiɗo duuɓi sappo ɓennuɗi kene wona luwaye toon to Barcelone ɓeydima kene wona 70%. ɗum noon kadi ene woni yeruji dokkaɗi hen won neɗɗo kaalowo wi ɓiyum ne jogui ɓiyum ko jaaro e cuuɓi 35 hitande ko fonctionnaire kono noon ko yoɓete ko wawa walla ɗum kañum hoore mum wawa jogade luwaye won goɗɗo kadi wi wonde ko ene luwaye hande toon to Barcelone ko ɓuuri famɗude fof il faut ma jooɓa ujunere e 100 euro pour wawde jogade luwaye alors ko salaire ko ɓuuri hewde yimɓe ko joɓete wawa ɓurde ujunere e 135 euro. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar siftinde on tan hannde ko dimanche 24 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi 24 ko musidɗo mon Amadou Touré halduno e moɗon yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.